Mi hewti nani. Awa, baaba. Jaarama dogude. Awa, awa. Mi weltike nani. Awa, awa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awa ko welo welo ko ɗo hatti. Ay, addi ɗo, addu ɗo. An kadi accuta fawan ɗum. Moodi, hiɗa anndi ka sowiiɗo, mi yiɗa gollaɗo hay fus. Fus wota memuɗo, wota fittana, wota lawɓu, wota ƴoogu, ta defu, ta uppu, foppo mi gollay. No yarata ni joogo, min kadi mi wawa fittangol e ɗum ka. Owoye, owoye, owoye. Abo mi lallito, jaaje, a yiyan kadi, yo waaloɗa. Yo waaloɗa. Golle ma ɗen fewndo ɗo ko ya waalo, ka sowiiɗo ni. Golle ma ɗen fof ko sa ñaami ya waalike. Fus so mi randaki ma ya. An tun de ko ɗiɗo no ɗuuɗi, yawti no ɗuuɗan ma. Abo mi jaɓani fittugol ngol awa. Mi gaynay ɗo. Jaaje, addo mi jaɓane, fi Allah an kadi, jaaje, addo mi jaɓane. Yo waalo. An golle ɗen an tun, addo yallugol ɗo. Yo waalo ɗo. Owoye. Ɗo on mi gaynay ɗo. Yo jooni awa ko mi defanoye. Miɗa ittude ma gaɗa yaade toon. Accu mi defanoye. Ala gollude. Ɗum no mi jotto woni, o waalagol tun ka ɗum no moƴƴa. Ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Goɗɗo si o woni reedujo wona yo gollu hay fus. Fus wona ya gollu ha sonjoɗa, yo waaloɗa. Yanni mi defira ɗo. Ɗo mi jo, awa bo mi am defa ñiiri ɗin kene, nga gayna. Ɗon on mi gaynay ɗo. Si mi ari ɗo jooni mi waɗay, mi huɓɓay woni leɗɗe ɗe, mi waɗay woni kuri ɗiɗi. Mi gaynay defugol leña e ñaade. Yo fowtoɗa. Yandi, yo fowtoɗa nani. Ah, golle fus wota gollude. Hey, Allahu akbar. Tawa fawan ɗum, goɗɗum waɗa ma ɗo jooni. Fawanan ɗo kadi andu. No foppo ko tuninoɗen ka galle ɗo, ko fino ɓiɗɗo ardira ɗo. Woni ha an Allahu lan ɗon seeki ka bawgal mum okki en a ƴetti reedu. Wiya gollay, fus ala gollude ɗo ha goɗɗo heɓa o bobo. Futtere man na mi gaynay ɗo. O, mi gaynay. Allah tawan en ɗum ɗo hara na delli. E astagfirullah, to haalu ɗum. E ko min Allah taw hara na delli. Allahumma amin. Eyo. Kono ɗo andi ko waɗi si mi wi ɗum, wona enen tun. E ngal ɗo diwal ngal fof ko ni. Few. Wona enen tun, hoɗo ngon fof fewndo ko ni fewndori. Ñaameteeji ɗin e ngal kelɗaali, kono ko en fawo e Allah. Andi ko ɗum haala. O, owoy. Mi yewta on, parce que mi yiɗata haalde ɗo, mi yiɗata waɗde huunde, mi anndinaali on onon ɗo ɗiɗo. E baabi nga. E mi faala o yewtude sago an kadi, on jaɓanayɗa. E mi faala yaltude safaari. Mi yaha ka saare mi ɗaɓɓoya. Astagfirullahi. Tawno astagfirullah. Astagfirullah. Jooni ndaari no fewndorɗen ɗo. O, owoye, ko to tabaar. Min do mi tawta. Mi yiɗa nande kan haala. Few. Few no mi yiɗa, mi yiɗa nande ɗum hino fije. Mi yiɗa nande ɗum hino jale. Onon hakkunde mon e Allah. Min do mi tawta ɗum. Min tawta ɗum non few. Jooni ko to tabaara. Duuɓi jelu hiɗen jombindiri. Allahu lan ɗon okkaali en enen ɗiɗo yitere ɓiɗɗo. Gila jombuɗon o ko duuɓi 3 ɗin ni. Allah newnani en. O ƴetti reedu on accata o ɗo ko sowiiɗo ɗo yoho. Min on fawata lan hoɗo ngon ɗo ko ɓe wowta. On okkata hoɗo ngon ɗo ko ɓe heɓa ko ɓe bonna en innde nden ɓe haala. Owoye, owoye, sele kan non. Habbo tun min sago an. Terte kan ɗon few. Sago an on faamay la. E, ɗon on, ɗon on en faamondirta. On selay kan ɗon few. Ka woni ɗo haa Allahu lan ɗon udditani en arsike men on. Ɓiɓɓe fuɗɗike heɓaade ka nder suudu ɗo, nokku to on alaa yaade. On yahaali ɗiɗo duuɓi kon fof haa o ɗo ƴetti reedu. Nokku to on alaa yaade, ko ɗo wonde wonde. Nokku goy ɓe alaa yawde, ɓe fof. Kala ko heɓuɗen, hay si ko tigaare heɓuɗen en, eesay nden ɗon ñaamen. Ko hunnduko wirti joom mum. Hay si ko ndiyam yarɗen ka men ɗo, sey yaltaali yewtuɗen, kawtuɗen ko ñaamuɗen kon. Ɓe anndataa ko no ñaamuɗen ka nder suudu nder ɗo. Donc, sele fii ɗum ɗon, sele kan ɗon few, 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 few. Mi yiɗaa itte hakkille mon e yaadu safaari. Itte ɗum non few. Itte ɗum non fii Allah e Nulaaɗo. Itte. Haa hannde noon mi yeddaali on, mi yiɗaa on yeddugo, kono ɗum ɗon on, en faamondirtaa e hoore ɗum on. Sange ɗum ɗon few, itte ɗum ɗon. Ko to tabaara, ko haali kon ko goonga, ko jaajam maaki kon ko goonga. On faami, lukkol ngalaa yawde accon ɗum ɗo. E, onon on yelaaki go ɓiɗɗo mon on? Ani. Na maayoygol mi woni yaade. Ko ɗaɓɓere mi faalaa yahude, mi ɗaɓɓana en, ndaare hannde no wawɗen. E watto toon complet ngootu lewru. Gasi. Lebbi ɗiɗi. Wona ella. Amen yiya ɗon menen ɓeynguuli mon ɗin ella. Na onon duwa yiitugol ella. Ko faamoton ɗo tagaaɗo ko heɓi o ko hakkundeejo ko aduna ɗo. Ko kala ko tiiɗinɗa tiiɗi. Mais fus, menen ɗum ɗo fus watta. Ton haldo e hoore am. Min halda e hoore am. Ko min yiyata ella. Min hannde si mi yii hiɗon sonjori piiji goo, maapinay la, suninay la wonki. Fus men sonjora, ɓaa meɗen selli. Fus ko men sonjori alaa, meɗen selli. Meɗen heɓude ko men waalo. Meɗen heɓude ko men waalo, meɗen heɓude ko men ñaama. Meɗen selli. Menen huunde ko maapini men alaa. Fus. Fus ko maapini men alaa. Ɓaa meɗen waawde men fino, men fina men dawana hoore amen. Hara wonaa goɗɗo immini men, naa goɗɗo wallini men, naa goɗɗo walli men goɗɗum yo men waɗu. Sele fii ɗum. Goɗɗo alaa men sonjude fii ñamaande, sakko enna ko ɗum ɗon fof aanini on. Fus menen alaa men sonjo ɗo. Jooni onon koto Tabara hakkunde mon e Allah on faala jonnugol diiwal ngal ɗo ko ɓe haala. On faala okkude diiwal ngal ɗo ko ɓe Si mi yalti safaari ko ɗum woni mi jonni ɓe ko ɓe haala. Hi hara on jonni ɓe ko ɓe haala. Fii honɗum? Piiji ɗin jeenay sappo ɓe haala. Ɓe aamata innugo jooni ay ɓaa tun ɓeyngu makko ɗiɗaɓo on reedi. Hi? Jooni ɓe ronku ka ɓe ñaama ton. Gorko on suudike yehi. Na bo haray aray menen honto men mari ka men uddita yiitere? Alaa. Alaa ka men uddita yiitere nder hoɗo ngo. Eyo. Ko ɗo wii ɗo. Ko ɗo wonen ɗo. En yurmondiray ɗo. Yangoɗen ɗo. E ngal en remi moƴƴaali kono gasa. Ko arata si en remi moƴƴi. Ah, min ɗo felti ko ko soñituɗen ɗo. Ɗum ɗo yonta ko ñaamen. Allahu lan ɗon o aaninta ko o tagi ko. Ko o tagi ko o aaninta ɗum ɗo. Aw, min lande. He, nenan de. Ɓay tun mi golli ko golletee kon fof, ɗum ɗo fof mi golli. Ɓe tawi golle hay fus jooni alaa. Ɓe nala yo mi ar mi woncita ley kii manngoy ɗo fii ko ɓe ara ɓe jooɗoo ɓe fowɗo. Fii tun wata wonu ɓe yanga Allah, hay ɓe ardataa ga. Mi hattike neena. Goyen ko buruure tun ni. Miɗo mari neene a gollata. Neene Biro mi hattike on. Si mi annditi e ñande goo, min layru mi gollata. Siɗa mari neene a tenkay se. Siɗa mari baaba a tenkay se. Rapiri. Siɗa mari kaawu a gollata. Neene Biro a tenkay se. Siɗa mari neene a ñaamay law. Siɗa mari baaba a gollata. Neene Biro a tenkay se. Siɗa mari neene a tenkay se. Neene Jaara mi hattike on. Si miɗo marno feere on yahata. Golle ɗen fof ko min tun gollata. Si mi ka suudu ɓe jonnata lan. Fii ñaamugol ɓe ɗaaway lan. Si neene neɗo mi ñaamay law. Neene Jaara ko waɗira lan. Laayiro, laayiro, ko ta heggudu ko mi waajotoro maa ko. Kala ko heɓuɗaa ko aduna ɗo, ko yaa muñño. Aduna on si waalanode. Ko yaa muñño juulaa, toroɗaa Allaahu Lanɗo on. Yo Alla okke doole. Laayiro, sey tun ko ɗi enɗiyam muynuɗaa. Kala ko tagaaɗo waɗu maa, yaafo. Fewta Allaahu Lanɗo on, juulaa, toroɗaa mo. Laayiro, muñño, muñño. Muñño laayiru. Hay ɓe ko footina ma ko neeɓa. Neene. Neene.